tawata kono welti fodna tugere nde ko bamaranke on woten jaman e nder Mali ɓurni jawdi ko damaso jikkora ko damaso Allah no hokki mum o nani ɓoggi hodduɗi jaltinama ha ɓe mbatti lamdodirde ɓoggi ɗi heɓe kala e bamarankore he ɓoggi jaltinaɗi joni ɗi homo woodi ɓoggi ɗi balde on wattu noon ayanno bamaranke jooɗo eɓe kalda e bamarankore a jurumi sisa jalli a yaa jurumi bo Malika jamanayi he jonta e jure ɓe mbiya ite kar jañini nga foko ɗum firti e Fular ko lamɗo kaari Kibli Demba Yama nan ko paɗe ɗe kalta ko ko ɗum addi ɓoggol heddi wiyede lamɗo yimɓe ɓe mbi ɗum ñinin ka to ceɗɗe he bamarankoje firti e Fular ko lamɗo mo soodi ɓoggol ngol o sodna ɗum afa mum debbo mbiyetede tenen ko sa nani inde tenen damato cikka tan ko debbo makko ala ko ono adi jibinde ɓiɓɓe makko on wattan jaman noon kanko damaso mo soodi 14 suka debbo mo jiiɗa fof en ɗi kabbiri ɗi mbi Allah ɗi mbiyani bara aɗa andi suka debbo so damboyaki en ɗiɗi ko ɗi kabbiri tan on wattan jamanu noon ɓe sukaɓe rewɓe 14 ɓe peccidira ƴogoɓe jitta ndefoɓe jitta kosoɓe jitta lotoɓe comci jitta hen ha ɓe potti kala ko miijiɗa so fittani neɗɗo heeɓi ɗo nema ha ta aduna ala ko manki ɓeɓe jooɗi ɓeɓe dama so soodi on wattan jamanu ñande wotere mbon lototo hurgo mum o nani suka debbo goto oɗi wiya kañum tampi woɗi o jaam hotanni galle bamum ne sega nan ni heera yiye par ce que mbase ka sigi neka façon ka yo siri ko bambara mononti jalli ɓe jimane kam yaari ko neɗɗo haaɗi fof ala mo wawi wallide ɓiɗɗo joni wonta ɓiɗɗo ma woni ko nantoɗo ɓen mbiya e bamanankore dayoda jawali dente ke ma dende wallahi Kibli Demba Yama tura suudu wala e nder hen goje cewɗo korɗe muusa lataɗe kulaɗo hoolaɗo dokkaɗe donkanaɗo siri ko bambaɗo mbaɗen circulation a yani yetta jalla en hunde fof ko ala gulle ɗe wela heɗade soɓe ñama ñiiri welni goya ɗoftan goya ɗum woni rondel hedde e circulation
kolli ɗi jurmini ke iner jamma yoni demba foti hokkude min gaari minen ɓuuri moƴƴude fowde e gojjo mi wawi naftude nder wuuro nayyi albarka tawaka so rewi bambaɗo wata yurmin kino wallahi min daƴƴi siri bambaɗo heɗo konngol ari suula no otta ɓendani so ɓendi ottata wallahi wallahi tappiɗi joni siri bambaɗo awa ñoƴƴu anani konngol ngol banda o joni en foti wadde gulleji ɗi hono muɗum ta ɗi metti yiɗi aduna ɗo keɗino en gulluɗi meeɗi waynodirde ɗi jeeyi hajju woto ndu no yata ni ndu nattoy e wusun ko nangata liɗɗi ko ndu luuko ndi wi gaare aduna o boni woto ndu tawi jowde liɗɗi ɗi joowa kecci ɗi ngalaani ndu wi an kay ko luukata ko ɗum ko affaire ma an tan aduna ma boni barke waɗi e am ni aduna waɗa ittere goɗɗo ko jam artigi weeli demba so neɗɗo tawima to ladde ko amole tan so neɗɗo tawima cuuɗi mbadde mbimi ko an wiyete jaatigui wasɓe ko docteur ɗamni wiye ujunnaje sappo ko wi demba albarka komo o walli dewgal ujunnaje sappo neɗɗo ko wimo albarka ko walli ɗi femba ujunnaje sappo neɗɗo ko wimo albarka hirande mum ɗi manki ujunnaje sappo neɗɗo ko o walli comci pour mi ala conci ɓen kuuɓata demba balɗe somin kaali wiye komin jewtat tan minen tawe jawdi hetta mayde so jawdi heɗanno mayde jeeli mayta temedere milliard gommuɗo galleji otoji hôtelaji jumaji jamaji jawdi hetta mayde so waɗanno mayde juga mayta Alhaji Mamadou Moussa Ndiaye to Banjul mayta on neɗi wiide kam bambaɗo mbiminama o janggo tawa kam to bureau mi accitama koota deke sa yi aɗo saɗodira e jatigi ma ha ɓurta hokkodiren juuɗe oɗon jewta ñagunde no manki min jimmi tan min kooti en jejjitaɗo Abdoulaye Diamanka soɗon ɓenni o reci debbo ɗi wiye Fatimata noddiɗo Alhaji Amadou gorko Fuutanke ngelɗo tawde hande e Guy Fatimayga mo Allah tagiri barke mo Allah tagani barke leyɗe tubakoɓe ɗo gonɗa foof ɗo téléphone makko ɗo noddata gila to rewɓe mum heto sukaɓe mum heto miñiraɓe ɓe heto sehelaɓe ɓe kala mo téléphone o tawi ɗo bitig makko ɗo a heɓat haaju ma waɗna ɗum ɗi saɗi Demba innima baba yero ɗi jooɗi o jibini barke gila min jooɗi jonde nde miɗen ñodira Sirif Bambaɗo wi ha gardi ɓoyide mbimi Sirif Bambaɗo wi kam namu mbimi wa Demba hokka ɗe gaari joni joni ay gay ɗiɗi poti ɗiɗi gaari poche gaari watteɗe e ɓoggol wallahi jooɗiɗen joni ko heede 1 heure jamma oɗo banda ko banda keso ɗo saare conde min meeɗa jooɗade ɗo minen piya kolli ko ɗo banda o fewna e nder leydi Guinée Bissau hawrude e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e ɗiɗi ɗum woni 1992 hanki tan no jooɗimi tan
galle am tawi noddimi ko Buuba Mbaalo tandiraɗo arfam mawɗo to to Saare Déme Badaral hikka ko arti ko neli am ñana min gaari oto o waɗi minen e caméra mo wimi Bambaɗo mbiminama mo wi ñañɓe hewɓe ɗo poti arde am mi rokkaɓe gayi an dokkatmami ko chèque uji ñana min tirta kalis o ko Touba ko Allah waɗi barke neɗɗo so wima Touba koɓe gokkama aduna mbiya neɗɗo o watti ɗon lakara mi dari to banque ɓe mbiya aɗa jogui identité jaltini kamɓe ɓe jaltina fa cikki mi wona min tan jeeyi somin cifima no ɗe foti yimɓe heɓe jeddande hanke o téléphone mam téléphone ɗum ɗo o yi haalnam ko manque to galle julde ɓattike yetan numéro téléphone janggi Bambaɗo sa waɗi jeenayyi a waɗi hen jeego gotel ngel rewiɗo jeego ɗo ɗiɗi o fawima e gotel he mbaɗa jeetati sakkiti o 0 sa membiri ɗum e honduma ñamru ndu en kaldi tan barkeɗe jikke natta hakkude ɗumen ɗum woni téléphone no hoore mballi ɗo kalde ten foko barke Touba neɗɗo foɗi yaada e nemaji Touba jola he oto ko nema Touba ko ɓornoɗa baguiji ko he nema Touba ko ñama maaro hitade ko he nema Touba ko liwa he avion ko he nema Touba ko ndesan ɗiɗo fof sa yi minen kalda ɗum Demba Oumar wona manƴudema min goni ko fayidoyagal min kalda e ma sa yi minen kono ɗi fof kolli wona yidde hoɗandema ko fayidoya ma min jooɗodi ɗo heddima joni ko ñagandiɗa ko jodde balɗe ɓinguel ñiwa so jibinama to manggu to wotamo du'i judde balɗe tan e cellal ngel foti duwanede noon mbaɗa hande hakiraɓe ma foof hande soɓe keɓanno ɓe jiiya haɗa jiiɓi laalagal laalo walla jaañe mbiya ko ɗum jarnomi ɓe kemmi ko ko gondumi ko hewɓe jaranno Demba gorko welta inde kono neɗɗo ɗammo yiɗede tan ɓoolede wawata ɗum foof mi waɗa kodde mi waɗa laccini mi waɗa mooni mi waɗa maaro na tawe ko ñaame tan joom ñamru jeeyi umille e unanteko minen joɗode hande e joom gawri e maaro ƴeew tan ujunaji ɗi e ley koye ɗamen garni janggota eɗen jaɓɓata jaañe mi wiino mi walta mi wallat fa seeɗa e wonde o on saato mi yaha so wende ko tokki fof min kota oto o ɗi dari wabbaɓe rewɓe ɓe jiiɗino arde soɓe jooɗnoɗo jonta daɗɗe ɗi jime hay hunde mankaɗe noddiɗo Mamadou Aliou Seydi on ko badiraɗo heddi ko jammaji ɗi mbatten taw badiraɗo o ɗi jooɗoyo wambaɓe rewɓe ɗi jooɗi miɗen mbaɗa kolli ɗi heɓe jima ñala ngo ɗum yettike e jejjitaɗo Aissata Sy soɗon ɗonni jatiraɗo kol Jali Bambaɗo o dañi Samba toon bon e Dembalo toon bon e Demba Danejo e Keeta Jibel e Moussa Konte Keeta Jibel on o dañi Bala Moussa e Ŋaali Ba e Dembañe e Paate e Alaji Demba e Yoro Bala Moussa on dañi Jabba Teneyel Alarba Teneyel Subba Teneyel Jabba ɗo woni Demba ɗum woni an Demba jammaji amen e nder Koura Penda to
goto jarga sukura o miñiti konko e yerbiri konko on o miñiti sama ñammi konko on dañi masina e dembalo e yero sukura mawɗo o dañi Ousmane o dañi yerbiri goto kala min ɓagadi ɗo sama ñammi o dañi boƴel on mbiyami wojere ko rapenda ni woni wurde kala ko guite jii ɗum ɓenni heddima joni ko muñal dembam ko jiyanno a ko a yii ɗum ko mbaddeteno a ko a waddama ɗum heddima joni kay ko ɓiɓɓe ma hono ɓe mbaddoyte e aduna an kay no mbaddano e aduna ɗum heƴƴi e juuɗe ma heƴƴi e poche ma balɗe naɓɓol ngol Bakary Ceɗɗo omo yiɗi ngol ɓoggol ɗo ko golle koɗaɗo min meeɗi wonde e nder galle am min janggi bambaɗo mbiɗa sagane huɓere am pullo gorko goto biyeteɗo Bakary Ceɗɗo balde so a nani inde Bakary Ceɗɗo cikka ko ceɗɗo ala ko ɓiɗɗo pullo mbo rimɓe ɗiɗo jibi ko nene mum wiyete ceɗɗo ɓe huɓɓe mo huɓɓi moto makko maari hamo yettima tawi minen jooɗi mbiɗa sagane huɓere sengge ɗe gasi tegoɗo wi kam bambaɗo mbiminama o wi sengge gasi e mbuɗu foof voilà Bakary Ceɗɗo wi ɗum ko jalu yonata nde huɓere maɗo tegoɗo wima ɗum ɗe yetti pakke o watti ngo e poche mbo yaltini boɗeji ta ko ɗe Sénégal ɗi de o yi lime min limi o wi tegoɗo ɗum ɗi heeɓa paquet sengge wi ɗum yawti paquet hay ni ɗum heeɓa way jeehe coode ko heddi ko mbaɗe ɗum dépassé mbimi pullo gorko hono an mbiyeteɗa oyi ala min ko golle am ɗe gandirta wona hunuko am ko haala inde mbimo ɗiɗo ko ñamage o wi subhanallahi Allah dandam aylude bambaɗo sengge ɗe cooda ɗum feŋa ha hen pi ɗon ɗo huɓɓi moto makko gabbimbo huɓɓinmi Mariama ha o tawi ko on joguimi min mbaɗi hendu min mbaɗi sollaro ha to marché to lamɗiɓe toon goto wi kam o wiyete Bakary Ceɗɗo hakkille 5000 francs watta sese sa yi min kuɓɓi auto o e nder jamma o wonko woni saɗa ñaagoɗa guiɗo ma saɗa ñaagoɗa moƴƴo ɓi moƴƴo saɗa ñaagoɗa nanaɗo ñaago ndeɗo tiiɗi demba wona neɗɗo fo ñaaguete sonno ko neɗɗo fo ñaague min mbawi ɗo wadde balɗe jeegom taw min jettaki galle ma ñaago ndi way kono ɗaɓɓoɗo leɗɗe ñameteɗe e ladde ni so a natti e ladde ɗaɓɓere leɗɗe ñameteɗe a fummat kewɗe mbiya ñameteɗi noon ñaago ndi way nde wonno jarga amen o nani ko pillo gorko o gollani min ko ɗum woni Sara Kanté o laari carton mbaɗo o waɗi toon saku maaro carton diwlin carton sukara o naɓuɗi caabije udditoɗe cuuɗi jeegom o yeehi ha galle o gaari omo yaade e biyeteɗo Saydi Coulibaly mboɗo wi mbiyana kam bambaɗo mi nani pullo gorko gollanimo ɗo hande golle tiɗɗe mi ari faabade saabu jargade hono makko no saɗi mbiyama mi ittimo lempo ko heddi aduna min haɓɓantamo lempo mi anda ɓiɓɓe makko e miñiraɓe ɓe ɗum ɗo ko caabije mi hokkimo galle neɗɗo gondi ɗo hande e Yero Jolo taniraɗo Ceerno Jibel dono Demba mawɗo Allah ñi Demba o dañi Jenggi Jolo e Yero Jolo Bambo Jolo Maymuna Jolo Kadi Jetu Jolo Boyo Jolo on Yero min
oɗo jooɗi kañum woni chauffeur o kañum min gardi andi chauffeur e ñoforo o nago gorko kunjiɗo oto mo tawtora e jonde nde e jamma o min jetti ɓoggol min koɗi ɗum wambaɓe rewɓe tuggini ngol ɓoggol ɓe mbi Sara Kante jarga amen noon ko jarga malaɗo pullo bakadi pullo on ko pullo pewɗo hono murnoy saɗi yiide aduna woni ngol ɓoggol e min mbaɗi ɗum e radio Sénégal aɗa andi ko Bakary Ceddo waɗi omo jogui miñiraɗo goto ɗo wiye nangue mo nelli on nangue jippini jenggi ɗum jogui aduna o jawari laaɓi on yetti gallam wi kam Bakary wi jaaha kono jaam o wi ko jaam tan min kuɓɓe otoji ɗi min jahi ha min jotti mo wi ɗon ɗo dariɗaɗo e nder galle he mi hokkima duuɓi nayyi Sirifou Bambaɗo e Fatimata Mbaalo debbo ma mi hokkiɓe ngaari duuɓi tatiri ɓoggol ujunnaji 5 ɗum Bakary Ceddo kaddi gurnam me jaam aduna ngol ɗo ɓoggol min kokkima ɗum ngol ɗo ɓoggol rewi e indema aɗa andi gila hanki ko golle tiɗɗe koɗete e hoddu ko golle tiɗɗe jimmete e hoddu noddiɗo guiɗo am ñeeño ɗo hiiɗi kala o mantam mi ɗum woni Sana Seydi taganaɗo ñañeji timbanteɗo ñañeji ko guiɗo ko musidɗo o wondi e Aliou ɗum woni Aliou Seydi daw ko laaɓa ñañiri on ko Sehla Sirifou Bambaɗo ɓe ceertata ñejjitaɗo heela Bambaɗo welde dande artikede jimru omo wondi hen en jejjitaɗo Oumar El Gayal omo jooɗi Guirére Bocar to Sare Kourɓe e Bakary Mañiña lamɗo kala laamiɗo aduna ko sehel mum wona douane wona ministére wona gendarmerie Demba ɗi calcula ndeɗo tugguere ɗum ko jamanta aɗa rutto oto o paɗi bagage o yowama aɗa jooɗi aɗa calcula ɗe cuuɗi ma ɗi gandu ɗi goye Fatimata Ga ɗon te o ƴakkete ɗon maaro moƴƴo ñamete ɗon pikkaɗi ɓornete jarɗa kala neɗɗo subaka Allah meɗɗo foof gueɗe ɗe foof nokku o foof ko yimɓe woɓɓe ko Ndar Guiri woɓɓe ko Kaolack woɓɓe ko Mauritanie par ce que neɗɗo fo a yiyat ɗomo waɗi ɗum woni dawi heeɗiɓe dawdi jooɗiki heeɗi mbatu min jaltini ɗum woni romani o
tawi mi ɗannaki yagol Espagne taw noddi jatigiɓe am Espagne Omar Balde moƴƴo Allah ji Dembayel to Sawyan omo joɗɗi Barcelona e Abdoulaye Boro on ko moƴƴo Allah ji Boubacar ƴeewire Sindian Sambel hande kamɓe gorko belɗo tawde hande Sare Safere Pacana omo Barcelona Demba Sar Diallo o jeeya ko ɗum wiyete Sar Diallo omo weli tawde hande e Kaleja leydi Espagne Oumar Sabali wonde jooɗi hande ɗo wiyete ɗo Arbousia région Kirona e nder Barcelona leydi Espagne ɓe goni jatijiɓe kadi noɓe kam biyeji avion wallahi so hoddu o won noon nedi hoddu fotani yeddude Sirifo Bambaɗo nan tugge goɗɗo